Dari hande no. Inne mo lanni. Fi Allah mi jeji mo bobo. Mi ko dum do adduno na. Mi yeyi ko ta wullude. Anani ka. Aya hanyama si afala. Anani? Wani mi. So inna lamarana. Stai con la fica leppe. Lecco do alla mi son tena ne la lecco se ale no. Giovanni io che finita. Giovanni mi dava aiuto. Wa jala bala. Teni damande no to ka mi nabuga. Samba no lupinde toto. Demo yana ne do yonna. Jala ma poi. Ça va? Wanda, kujaja? Kuona hivi. Mkadika kahoro dola. Ni kahoro dola. Iya. Wala marana minne. Bamana. O maju. Mi majja. Mai mi mado. Bon, mkadito e bage me. Dar ga kamenga. Dar to gotel ko ti. Kono dan faida. Shawairi no kura rai ngudi. Sayi batte gite mano mabbe. Donc ko be sayi wobbe nodditabe yewto. La jomba? Mi jomba. Mashallah. Kono na fianza de. Fianza. Lo ne yal fianza. Hari corona bama. Na ba kade. La min kadi do hare ko kandida film. Min kadi fala itti hande tawi wonta ella. Min dumbuya ya wattanka programme yi mandaren si tawi arsikaji no jinni tono den saabana fo min dara simi jombede mi salati fi dewgangal kono bay mi ñaari goddo me yewtidi fi dewgal me ko yewtudon wo andi goddo a wata jombude bengu goddo le no ya fo ella lani min non na haw yare na woto do ella lana barka muy Io non alzi. Ani da jimda don da ji. Mi kai ne no defu de mi habbe ke ma do fina. Ha? Mi no ngo ma kan ko don defu ni ya de mun ya yo mi defu ko bai no na kare na ora mo. What's that? Nene come a te non proprio ne suka golito. O dangi mi kono mi yanna wide ari ko majjude jakana majju. Kono don Ka hodo men do ni. Odo mi wa mu yero. Odo ngande makodo parce que o so yi no borno limo. Ande odo ko sare yuri. Inde sare ben. Me foto yuri la ngam mi yuri to landi la on to woni tindi nani. Après non woni la wo mo fala la ngem ko. Nana min de min no mo mi la bana mo gonga kam min mo dum don na jama. Ajabali. Mi jabal de mi yala no mo mi ne ona tikri do ngande na fianza. Wa ta mo jabande do bay na fina mo. Mi yala bana mo gonga ka. Jono ware ka ko mi. O ni la de ngoro ko mi no mo ko to waro ide. Dongo ngawadi gike. O taye ko to kumpai kunde. Kumpai kun o yangodi. Onu hiduma. O jetto di adi. O taye senan ko do bobango. Yandi mi jejima. Ko ha do di gongon. O ta bonu do yandi mi jeji. Nene mi vonnata. Konko salida no. Ido ngani ko piwo do yangata minene. Wa ka dum na konko salida. Mala don ko yo jokkala. Jonna ni muru mam yinni fala mo wi da hande mi men da yimbe sare. Nyola ki bede. Nene so itu no borno ne benge yi da kala debbo mo be yi hande be fala ko jabali. O ta jabude.
iwɗo saare ɗo ara ɗenama bonnama ɗo avenir o Nani? anani Nani? o ta jaɓu ɗum de Inani nere ali ɗo ngandi na ɗum de alim ta yekkuto alim Bene fi ko fi ali ugo mi yanga kambe mi gita ngam iden ɗo si Allah Bene ali ɗon ko mi fala tendi ɗin iɗo ngande jondi akkita Allah waaliɗo an Abela mi Tenela ndare kiya lekki komi wujanoma ha joni ɗum yiwani Nene ɗo moƴƴi ja ran mi fu yow sira dow gamora ma nan Oh a yahay umore Ene fettine moƴƴi nanande ko iɗo gonjilo ni on rawu naati Tanina on rawu waɗi bala non to nene nyanya la sera le fetta di naati nokka ñaama hay a nyari ñaama to mimi yangi go jeni mo mami nono yo ngabba mi yara mi sajje non jaban mi yangi mi wawata habbade han ara makke mo alo sera woni koƴƴe no musugayam ido ngandi mi jobbete ne bata me fion do awacce mo alo foro ko ido la guarda via bata cavolo dai io non sono nato la de non dal go no mi avrei giù di campo to fanno bene dici ko ande woni mari se andi adna ko sabu lahara ko golle ko nyande mi yalti do mi do dari min mi ƴettude hen mais ande atuma mi yewtino min pay ko mi yewta mi do mo habbiti ko mi jombu ko jom yeya fayda min ni mo joni e men wadu de yewtere nde don men clôture e nder ko mi yewta kon Allah wadi mi ardiri ni ko kanko tun kadi mi acci ka suudu ka am kono mi yido jiwo balejo on jiwo ibe volanta na chat allo assalamu alaikum nalato naam ko min dumbo na What? Oh my. Oh my. La santa me ne pare anni. Oh no, oh my no, alla no. Oh my god, aku jam dengan pada yang ini santa mesti anda. Uncle. Yes, I will. Hani tumme kusalsi. Non, encore une fois. C'est comme ça. Kuni Allah umuru. Sinadu. Tenguli. Bayalla wali. Offrir bako. On va tout faire. Aya orientation wili na wadi. Walimu ko Conakry. Voilà. Bayno idandi Conakry nyanda penye go to ko tambe oran. Pour mine en personne Conakry on courant matin mais pour rentrer chez le mari. Et avec ça, on ne peut pas faire. Hold on, c'est Mais ko solution goto tumi mari do mo watte fiya yo continue ajande mande kon milani ne dan na yankari da fanno ya de kon milan di antikri dan mo wata mon de bawo men do ko gandal won mana bude siko sago angon en fo para ko nokko ngoti no fuddo no le non le hano arbe de ni para ko mi yarete ha gayne
mais ba la sendindiri en ɗo t'inquiète pas ɗa wawi yaade min ɗan mari ɗo ñalle samayaji mi yeeya ngenno ndaari ƴettanama suudu sambu Conakry ko wawa wonde ha ganayti ma non attan sayla waɗin ɗum fuu miɗa ɗaɓi ganguɗa kam itti primaire ha ɗo ɗo woni zéro parfait si a yeehi s'il te plaît fiɗɗolla si a yeehi mi mandirnoma noon titti pas de plus est ce que ɗanandema ma wakkilimi ɗon hay soko honɗum tigi waɗi min si mi faala mi hatte ka bac ɗo est ce que a faami mi ɓay tungal lawaɗa e ɗi bac la wattiri financement ji ɓe fof kala ngal mi rewrata mi heɓa financement ma je suis prêt. Depuis que première année on lycée, collège, je sais, ça y est, on ne sait pas pourquoi Dieu a fait ça. Sinon, il fallait que c'est également. Mais je vais te donner l'argent, puis tu pars avec. Non seulement arriver là-bas, tu fais très attention parce qu'il y a des escrocs, des arnaqueurs là-bas. Mais surtout, n'oubliez pas. T'inquiète, je te promets. On te dit dans le demain. Sache qu'on a traversé beaucoup de choses ensemble. Je t'aime et je t'aimerai pour toujours. Tu comprends? Ce qu'on va faire, reste-toi, tu vas aller te préparer. Je vais aller à la maison que je te dis là. Donc, s'il te plaît, reste-toi. Merci. Tu vas de soucis par on dit ça, tu vas de soucis par demain. Awata ande to the fish ko ta bangazo ya ko wonu go kona kidi ko halde dini ha ko le mi yaade ko woni allo fok wonu ne sa ata fa man fiala e mo be yidu go nyeler kala ko sende ten wo ko do ngo écoute yo no bono alla wadi anga yi bakon anga fama anga sutaki comme sutilo tu fiala fo tawulina fiala ni tu sale alle commune a demandare qua fu alle sali mamma de ma para ok oh wala sa hewti harna ne ko waddu den kon nan Ondo ke andi mimi yewti non ado mi yewte do lan andi golle ma wo ko yangule di chan kabade mi wowli ha mi ronki j'étais une fois dit ça a yewti la moya tuma mais ça ini mi yehi do fulawa c'est parce que bon voilà e kadi ko juldere nen fi in piji gono ton goddo wawata wadde jonno ni ko walda ni ngaya la tan docteur jom aray haado no wowiri non ko pikete konto pikirma andi dusallo e ko jonno ok jango kadi wara yetta non le kele nade min nan doit yantugo je dois sortir si mi yalti joni mi ndara buyo ngon be mi yaddu ande ko mi ala ma kondo silu de yawgol kabade silu yawgol kabade ko ndunguni dum ko dumani ko wafuni sa o kike dum o ndi Allah dan mi yewtima dum mi yewtike man o awa yugol dum do ko changol kodo do non no. Allô? Oui. Yetu dala. Masude. Alhamdulillah. Kau usi. Alhamdulillah. Phone jam yetu na jam ngadi nani? Awa kono oye ka hospital ka. Okay. Kimo hiji din fo wadama. Ko ne ko be ay woni ka changol ke football. Bade o andi kona kilo kambe bade o. Donc mi woni o jonna mi wali do mandi o sella. C'est un peu compliqué. Ok, bini la falla YouTube c'est quoi? Ok. C'était la marque Dio Gorejo. Non. Donc almo jangu daga jonno Allah wadi o hebi bak beni ka sare to mo jangi tirta quoi.
jonno fayda ko ɗum woni wala dalila goto ko sar so wala to mi fala joni yalli fi Allah acca ya wona kama ɗo ha o ɓayne kañum joni so mede dépension joni makko dara yeru koye mi wonna ko min tigi mi wari to ɗo ko wayo a famani min nafi dépension déjà ko woni ɓay mi jomba andi ko ɗo woni probléme o mi jomba sina ɗum kadi ko min ko ɓay ɗum ɗo woni ɗo sina ɗum le reste ɗum wata ka probléme no komo kam en ton awa ya pas de problème joni mi nani comme ça nani woni wowi confirmante après merci kaw nani merci awa on jarama ok merci kam yawno tum ko ɓenni donc wolande lanɗo ɗum gol goɗɗo a fewna heeɓi bako gandi dalde tawa mais bon peu importe yen yawtaw taccimotal jo gara waloɗa ɗum to yawno ko goɗi taɗaɗo mi waɗa joniri a bonnomo nani ore awa ala ɗi kadi Aziz fi oyogol mako naki Satti de ɓaye min na ko mi yaha jooɗiɗo nan ahani ɗo moƴƴan kaw gorejo angol ɓen ko konatiro min nodduno ɓen kono e joni gorejo ango nodda Allah fi résultat ino ko kawa makko si jaɓi si jaɓani eyi min kon appel maɓɓe on tuumiyam fuuɓe ande woni ande honde sino marno siɗɗo toon e somi yeeno takko makko an kono goto en anda to wonɗo to e goto ɓe kadi komi noddiɗa e joni ɓe noddata Allah to innugol yima o mi anda kono ala kono ɓa ko Allah woni ballo a jangi han a hoytiɗo kalannitorde ɗo kanko walluma han hoytoɗa bawgal makko kadi o wallete heɓa ka wona sina ɗum ɗum ɗo maatini ma piketo école ma on bono ɗon nene Allah wallayi min karbanno ɗo ko karban ni ɗum han hoyta ɗo ala école ma e seɗeɗo wiɗa waɗi wo ko Allah so yalla walanɗo waɗi ɗum ɗo aray ko jonno to wala ñaamde ni komi maapi ko ñaame Allah waɗi oti hoccitike ɗo han a hoyti ka fewndiɗa ɗo hande sago an ɗum ɗo yaratani yangi men kin bonata si Allah walan ɗon jaɓi nan duwanima Allah walanɗo no ɓawa nan duwanima si Allah jaɓi jande ma nden a jangan hande na bobo minani kono hakke no yowmugo min hikke yowmugo ɗo yo a heɓude ka wonoyaɗo mi wawata wala ɗumiɗa lamarana an tigiri yiɗa andi ɗum to pelle miɗano ta ko ɗo yo henande lam o pay ko noddi o kaw makko ka toɗum a anda si ɓe jaɓay si ɓe jaɓata sattike wono ala ko ndu waɗi sina no kodi ɗoni koye neti yen daranala wusewol koye na wanno koye ko letuguije to on ɓasuno ɗum wuseje addawa rana nan on hakke noon yomugol ɗeni na yo ɗum ma duwaɗa taake